رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. كل عام وأنتم بخير. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وجعلنا من المقبولين الفائزين، وأعاده علينا سنوات عديدة وأعواما مديدة، ونحن والمسلمون نتمتع بصحة وأمن وعافية وإيمان. اللهم آمين. باب في نفقة الزوجة. Hannde dambugal ngal ko yewta en ɗo ko fii dépense sonnaajo. So en wii dépense, en wowli français. So en wii nafaqa, en wowli arabu. Mi honno wiyete? Nguure sonnaajo. No gorko haani wurnirde sonnaajo muuɗum, ɗum ko ñaametee o e koltu ngu e hoɗingol mo ngol e ñawndugol mo, maanaa dankagol mo ngol. Dépense, ɓay ko ngol konngol ɗo ɓurɗen wowde, wi'en ngol ɗo. Dépense ɓeyngu. Annafaqaatu jam'u nafaqa. Nafaqaatu, dépensiiji, ma nguureeji, ma nafakkaaji. Gootun kun ko nafaqatun. Wa hiya lughatan, ɗum ɗo noon ko wiyetee nafaqa ka haala Arab, addarahimu wa nahwuha min al amwali. Si innama nafaqa ka haala Arab, ko faanda ko addarahim, ko mbuuɗi. Maa ko nanndi e mbuuɗi immorde e jawle. Jawle ɗen fof no wiyee nafaqa ka lasli. Tentini mbuuɗi ɗin. Ɗum ɗo ko haala Arabu kan tun taw. Wa shar'an, amma shari'a on ko faandi kon e ngal dambugal ɗo, nafaqa sonnaajo aaden, kifayatu man yumawwinuhu aw yamunuhu bil ma'rufi qutan wa kiswatan wa maskanan wa tawabi'aha. Wo ko yonugol, kifayatu ko yonugol. Man yumawwinuhu, on mo o wurnata. Maana yamuunu. No ara maana fenugol. Fa baana anna arrajula qad maana. Maqamatul Hariri ko ton o wi, ɓay Haris ibnu Hammam o fodondiri e Abu Zayd Saruji, yaw o habbi, o habbi, o habbi, ha ko sifoto kon o inni, fa baana anna arrajula qad maana. Feeñoy wonde gorko njaka o fenu, ko o wino aray kon o arata. Ton maana ɗon itta alma'una. Mu'natul tajhizil mayyit. Mo on tigi fawti nguure muɗum. Wo ko yonugol on mo on tigi fawti nguure muɗum, yonugol mo, waɗangol mo ko yonanta mo, kono bil ma'rufi, hara ko no andira non, ko no woowira non, no moƴƴiri non, wonaa fawgol on tigi ko on tigi mara feere. Ɗum non, qutan ka nguure, wa kiswatan e ka koltu, wa maskanan e ka hoɗande, wa tawabi'aha e jokkuɗi ɗin ɗon. Tawan no jokki ɗon, wano ñawndugol mo, hein? No jokki ɗon, ko tawata ngurndan gasta e ɓaawo muɗum, si ko ittugol mo ɗo naɓa mo ɗaa. Ɗon ɗon fof ko tawata ngurndan gasta e ɓaawo mum kon, waɗangol mo ɗum ɗon, ko ɗum ɗo fof hawriti woni ko wiyetee kon nafaka. Wota en sikku dey awa o waɗanaali mo, o dépensaali mo, o waɗanaali mo nafakka, wonde ko ñammingol ngol tun. So o ñammini, o hoɗinaali, nafakka on timmaali. So o hoɗini, o ñamminaali, haray nafakka on timmaali. Si o ñammini, o hoɗini, o holtinaali, ɗum kadi haray timmaali. Ko ɗum ɗo fof wiyetee nafaka. Wa awwalu ma yajibu ala al insani an nafaqatu ala zawjatihi. Ko attoto waɗɗaade neɗɗo e dépense te ɓen fof, ko dépense sonnaajo makko on taw. Ye, hayum makko e ben makko. Hayum makko e ben makko. Fa yalzamu az-zawja nafaqatu zawjatihi, no waɗɗo moodibbo on dépense sonnaajo makko on. Ɓuutan, nguure, ɗum woni ñaamugol e yargol ngol, ittugol kooƴe e coƴƴa e hiraande, wa kiswatan e koltu, wa sukunan e hoɗande. Bima yasluhu, kono waawi moƴƴande, li misliha, sifa on sonnaajo ɗon. Ko ɗum woni al ma'ruf on. Sharia on yamiri yo en dépense ɓeynguure men nden. Wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Sharia on happaali inni jooni an ñande wo ñande ko hasaba kaari jonnata ɓeyngu ma ko yaara ka maakiti. Wi'aali ko e ndun suudu ɗo ko chambre tati e salon, maa ko chambre ɗiɗi e salon hoɗintaamo. Innaali ko Udin maa ko Bamako maa ko ɗiɗa e ɗiɗa ko Fulerba, ko ɗum holtintaamo. Wi'i tun ñammingol mo e holtingol mo no waɗɗi wonaaɗo e jibinaneede on, fodde no anndiraa non, fodde ma'ruf no urfu o yaari non, no mbowka kan yaari non. Fa kullu ma lam yuhaddidhu shari'u fa tahdiduhu yarji'u ila al urfi wal aada. Kala ko sharia on wi'i yo waɗe, kono happaali ko jelu, happaali no waɗirtee, fii happugol ɗum ko jelu maa ko honno waɗirtee ɗum ko yiltotoo ko e mbowka kan, yimɓe ɓen ɗon no anndiri mo waɗi ɗum ɗo ene te o waɗi. Mo waɗi ɗum ene ɗum ɗo, ɗum ɗo gayni, ko ɗon yiltetee, haray ko urfu on e aada on watta ɗum tahdid. Sonnaaɓe ɓen no ɓurdi. Ɓurdi telen honto? Telen ka dankata ɗo, wonaa diina kan wonaa ndaareede. Ko alhaali ka o iwi ɗon, embere makko nden. Si tawi ka o iwi ɗon embere nden no tiiɗi, himo wowti dépense buy, himo wowti conci seera piriiji, himo hoɗunoo ka foti. Ɗo ɗo e iwɗo ka tawata ko sifa galle Docteur Madouri Bari, haray naa gootum. Ɗo woni, ma yasluhu, bima yasluhu li misliha. Annda jooni mo ƴettoyi ɗo ɓeyngu patronjo, ɓiɗɗo patronjo moolanaaɗo. O addi mo, o ƴettoyi jooni ɓiɗɗo goɗɗo go kadi iwɗo ka ngesa. O wi o hoɗina ɓe fof nokku gootum, hara no fota. SP. Han? Wonata, aray no serti seeɗa. Fii kala ka haqqeeji, waɗo sharia on wi'i mo be yo waɗane. Kono si tawi ɓurdugol ngol ko beru seeɗa, ko ɓe tawata ɓe ɓurdi ka fowtere, ko ɗum ɗon, wono Maalikiyankoɓe kamɓe inni ɗum ɗon, iskal alaa, haray no waawi ɓurdindinde beru ɗum ɗon. Qala ta'ala, Allah towɗo on wi'i, "Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati." Yo dépensu joomiraawo yaajeende, immorde e yaajeende makko nden. Mi maana mo Allah yanñani arsike, yo dépense ɓeynguure makko nden dépense yaajuɗo. Anndo ko dépense mo Allah yanñani. Wa qala ta'ala, Allah towɗo on o wi kadi nokku goo, "Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf." No woodani sonnaaɓe ɓen wano ko waɗɗiiɓe kon, no anndira non, no moƴƴiri non. Bi maana, no woodani, idan, wa ala azwajihinna an yatazayyanu lahunna. Ko non haaniri. No waɗɗi yo ɓe beso, yo ɓe paro, yo ɓe moƴƴino, yo ɓe moƴƴi jikkuji maɓɓe ɗi, yo ɓe wonu newiiɓe, ɓe wonu moƴƴuɓe jikku, tele moodibo e maɓɓe ɓen, yo ɓe ɗofto, yo ɓe wanni, yo ɓe wanni, yo ɓe wanni. Awa kamɓe kadi hiɓe mari ɗum ɗon e hoore moodiboɓe maɓɓe ɓen. Kono fof o wi bil ma'ruf. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, "Walahunna alaykum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'rufi." No woodani sonnaaɓe mon ɓen e hoore mooɗon arsukugol ɓe, maana dépensugol ɓe e holtingol ɓe no aada yaariri non, no woowira non hakkunde jamaa ɓe. Rawahu Muslimun wa Abu Dawud. Wa qala Shaykhul Islam Ibnu Taymiyata rahimahullah. Oɗo karamokoojo l'Islam anndaɗo. Yo Allah yurmin mo, yurmina karamokooɓe ɓen fof, watta en ɗon enen kadi. O maaki, "Wa yadkhulu fi", no naata e nder ngol konngol ka Allah wi, "Walahunna mithlu alladhi alayhinna", no woodani ɓe embere ko fawi ɓe kon, bil ma'rufi, hara kono moƴƴiri. O wi naatay ɗon jami'ul huquqi, dendanagal haqqeeji, allati ɗin lil mar'ati, ɗi tawata ko sonnaajo on jeyi, wa alayha, e ko non kadi kala haqqeeji fawiiɗi mo. Kala haqqeeji wonanɗi mo e haqqeeji fawiiɗi mo. Haqqeeji wonanɗi mo ɗin ko ko haani henndaade e juuɗe moodi makko kon. Haqqeeji fawiiɗi mo ɗin ko ɗi o haani waɗande moodi makko ɗin. O wi, Ibnu Taymiya wi foppu naati e o aaya ɗo. Allah ñoggi fof nder ɗo. Wa anna maradda dhalika, wo anndu non kadi ruttorde ɗum ɗon, référence mum on, ila ma yata'arafuhu nnasu baynahum, ko faade e ko yimɓe ɓen wowondiri kon, ko ɓe anndindiri, ko anndi kon hakkunde maɓɓe. Wa yaj'alunahu ma'dudan, hiɓe waɗa ɗum hara ko ko lima, wa yatakarraru, no filli fillinno kadi, intaha. Jooni ko yimɓe ɓen anndi kon wonde sonnaajo on no haani waɗande moodi muɗum, wuppangol mo, defangol mo, e dankagol suudu makko ndun, paranogol mo, e waynagol mo si fokkiti. Ɗum ɗo ko tawata jama be ɗum ɗo no, jama no anndi, no woowiri, no ɓe naye ɗum ɗo tigi o sonnaajo no haani waɗangol ɗum ɗo moodi mum de, menen ɗo ka amen. Sonnaajo aden waɗanay mo ɗum ɗo. Ɓe nayi menen men ɗo, menen men ɗo, menen men ɗo, menen men ɗo. Woni ma'ruf, woni urf, woni aada. Tawa no filli filli no. Amma si ko yimɓe ɗiɗo, yimɓe tati tun kañum woni e waɗde ɗum, ɓay kamɓe jogii moyen ji. Ɗum firndataake ko urfu dey, wiyataake ɗum noon farata hoore yimɓe fof. Ko noon kadi, ko tawata hakkunde yimɓe ɓen, wowaama sonnaajo, ani gorko, holtinay ɓe mum wano ka juldeere, julde ɗonkin, julde suumaye. E si sonnaajo on, jibini, o waɗanay masalan complet ɗiɗi. E misal, ma si ngesa ƴawaama, o waɗanay mo sariyaare haa saba kaari. Ma si lewru maayi, o jonnay mo huunde kaari. Si ɗum ɗo waɗi, o waɗanay mo huunde kaari. Ɗum ɗon aada no yaari, yani e nder jama on, ko fanɗi o, e nder 180 waɗay ɗum. Ɗum ɗo woni koko annda. Ko mo waɗaali ɗum yimɓe inna, ɓe ŋalɗa. Ko kaari waɗaali, waɗanaali ɓeyngu mum ko huunde kaari. Ɗum ɗo, ko ɗum ɗo woni ma'ruf o. Ɗum ɗo woni ma'ruf o. Intaha haala Cheikhul Islam Ibn Taymiya kanko ɗo ka hatti. Fa yufradu lil musirati tahta al musiri min an nafaqati qadra kifayatiha. O wi farlante debbo hettiɗo lil musirati, amma mu'sira ko ɓilliɗo, musira ko hettiɗo. Sonnajo hettiɗo tahtal musiri, wonɗo e ley dewgal gorko hettiɗo, farlantemo minan nafaqati e nafaqa, qadra kifayatiha, ko wawata mo yonde. Mimma ta'kuluhu al mu'siratu, ko tawata no ñaamay ɗum, no ñaama ɗum ɗon debbo hettiɗo tahtal mu'siri, tahtal musiri, wonɗo e ley modibbo e hettiɗo fi mahallihima, ka nokkuji maɓɓe kamɓe ɗo ka ɓe wuuri ɗon, nokkure ka ɓe wuuri ɗon. Ko tawata no annda sonnajo hettorɗo ni, mo tawata moodi mum kadi no hettori wano ni, a telen ɗon on e leydi ndin ɗon, dépense maɓɓe on fanɗata wano ni. Si moodi bon faalama ɗuytude ɗon, farlante mo, kanko debbo on yo heɓu ɗum e juuɗe moodi makko e dépense o. Hombo farlata? Laamu ngu. Qaadi o ñaawowo. Wa yufradu laha min al-kiswati ma yalbasu mithluha min al-musirati bi dhalika al-baladi. No farlane mo kanko sonnaajo on, o waɗɗinane ka koltu sifa ko embere ko sifaaɓe makko, yeruɓe makko ɓen e marɓe ɓen ɓornoto kon e ndin leydi ɗon. No waawi jooni hettiiɗo Saudi, dépense makko on e hettiiɗo Lagine ɗo, tawa dépense maɓɓe on no ɓurdi. Kono wasi o wii ka leydi ɗon. No waawi wonde sonnaajo hettiiɗo Saudi e misal, wonɗo e ley gorko hettiiɗo ko o ɓornoto kon, e sonnaajo hettiiɗo ka leydi men ɗo, mo tawata moodi mum kadi ko gorko hettiiɗo, tawa on ɗon debbo ko ɓornoto kon no serti e oto. Aada on no yaari no. E piide misal, ka Arabu ɓen, fayde conci maɓɓe ɗin, sinara ko ɗi abayaji, conci maɓɓe ɗin satta piri ha. Enen ɗo, basin ɗo, complet basin ji ɗo, goɗɗi gon ɗo, ɗi 2 millions, 3 millions fii gorko. So a itti on 3 millions ɗo, a heɓay ɗum kaftanoy buy e kaftanoy Arabu ɓen. Kono anda jooni noon no waawi hara on ɗon ko multimilliardaire mo waawi jooni dépense ugol sifa patron ɓe men ɗo woɓɓe goo ɗo ɓornotoɓe ɗiɗi 3 millions ɗo, mo waawi dépense ɓe 10. Ndey tan, maana hara mo ɓuri ɓe buy, buy, buy. Kono kamɓe aada maɓɓe on no yaari wonde ɗum ɗon, ɗin ɗon tun gaynay, ɓe koye dane hoy ɗo. Ɓe waɗi gotura on ko. Lanni. Ko ɗum waɗi leydi be ko mbowka kan wonka ɗon kan. Ko ɗum, ko ɗon référete, ko ɗon ñaawore nden ɗaabete. O wi wa min al furushi, ko noon kadi immorde e ko weƴƴitete kon, ɗum ko moketiji ɗin, tapiji ɗin, e daraje ɗen, wal athasi, e miranji duncitorɗi ɗin, ɗum ko armoire ji en, ko danɗe en, bibliothèque en, coiffeuse ji en, e wureje en, e assiette ji en, e honno wiyete verre e ko nanditata ɗum, woni athas. Kadhalika ko noon kadi ma yaliqu bi misliha, ko tawata no foddi e sifa no oɗon sonnaajo fi dhalika al balad, e ndin leydi ka woni ɗon. Ko noon himo haana ndaaraneede ko weƴƴitata kon. Woni ko weƴƴitete ka danki, woni ko weƴƴitete ka chambre, ma ka salon makko, e miranji watte toon piiji duncitorɗi, ko tawata wano makko no foddi e ɗum ɗon, arɗo tiimo ina, ii, ɗum ɗo, wano o ɗo, so heɓi ɗum ɗo, ara ella alaa. No nanondiri. O wi, "Wa yufradu lil faqirati tahta al faqiri min al quti wal kiswati wal furushi wal athati ma yaliqu bi misliha fil balad." No farlane debbo ɓilliiɗo, faqira, ɓilliiɗo, miskina, wonɗo e ley dewgal gorko ɓilliiɗo kadi, o farlante immorde e nguure, e koltu, e ko we'itete e miranji duncitorɗi, ko foddi e yeru makko e ndin leydi ka woni ɗon. Ko alhaali on woni e ndaarede. Ɓe wi, Arabu ɓe wi, "Wo muddu rijlaka qadra lihafika." Ni foccu koyɗe ma ɗen embere cudda hum makun. Si suddaare nden no yotti, focco las. Si tawi noon ko peppe tun, ko ya ñobbo de. Sinan sa fontike tun, sa wi a fontoto tun, ko eɓɓe yaltoya joni. Han? Ɓay Allah ɓurni, "Faddala Allahu ba'dakum ala ba'din fi rizqi." Allah ɓurni yoga e hoore yoga ka arsike. Si ɓuraaɗo on haɓɓitike, waɗay ko ɓurɗo mo on woni e waɗde kon, gasata, hein? Guri to tiiru fempataake e guri, ka guri tatiri fempa. Wa yufradu, no farlani li mutawassitati, hakindiiɗo alhaali, ma al mutawassiti, wondude e moodibbo hakindiiɗo alhaali, wal ghaniyati, ma debbo alɗuɗo, tahta al faqiri, wonɗo e ley dewgal gorko baaso, wal faqirati, ma ɗum debbo baaso, tahta al ghaniyi, wonɗo e ley dewgal gorko galo, ma bayna al haddi al a'la, ko woni kon hakkunde, ko ɓuri toowude kon, wa huwa nafaqatul musirayni, ɗum le ko dépense alɗuɓe ɓen ɗiɗo, debbo alɗuɗo mo moodi mum alɗi, ɗon ɓuri toowude, wal haddul adna, wal haddil adna, e keerol ɓurngol fanɗu joltude ngol, wa huwa nafaqatul faqirayni, ɗum le ko dépense waasuɓe ɗiɗo, debbo waasuɗo mo moodi mum kadi waasi. Bi hasabil urfi wal aadati, embere mbowka kan e aada on. Li anna dhalika huwa laiqu bi halihima, sabu ko ɗum ɗon woni ko foddi alhaali maɓɓe on. Jooni ɗa luutondiri, ko imma debbo on alhaali mum no hakindi, na kontataake e waasuɓe ɓen few, o kontaake e alɗuɓe ɓen few, imo hakkunde ɗon. Moodi makko kadi ko non, kontaake e waasuɓe ɓen few, kontaake e alɗuɓe ɓen few. Imo hakkunde ɗon. Ɓee ɗo, debbo on farlante dépense makko on, ka o hoɗata ɗon, miranji ko donkitorta kon, ɗi lintaaɗi ɓaawo ga, ko o we'itata kon, ko woni hakkunde. Naa ɓe ya dow to, naa ɓe ya ley to. Ma kamɓe ɗiɗo, gorko on e ɓeyngu mum, no luutondiri. Gorko on ko galo, ɓeyngu makko ko baaso. Yo ɓeyngu makko waɗane dépense hakkundeejo. Ma ɓeyngu makko ko galo, kanko ko o baaso. Wo taw o wi o dépensay mo dépense alduɓe ɓen. Kono taw o wi kadi ko dépense ɓe mara e hunde ɓen fayda o dépensata mo. Yo waɗu hakkunde ɗon. Ɓee ɗo tato. Imma gorko on e ɓeyngu mum fof alhaali maɓɓe ko hakkunde woni. Na dow to, na ley ga. Ma no luutondiri. Imma ko gorko on alɗi debbo on waasi, ma ko debbo on alɗi gorko on waasi. Ɓee ɗo ko dépense wonɗo hakkunde on, hakkunde dow dow e ley ley ɗon, hakkunde ɗon ɓeɗo ka ɓe heɓi feere ɓe waɗi ñeeñini ɗon o bil ma'rufi. O ari haa ɗo, o waɗi toɓɓum ɗo kadi, o wi, "Wa ala zawji mu'natu nadhafati zawjatihi min duhnin wa sidrin wa sabunin Wa min ma'in lishurbi wat-taharati wan-nadhafati. No fawi kadi gorko on, moodibbo on, dépensugol, finansugol ɓeyngu makko. Wano honɗum? Fii laaɓal makko ngal. Fii laaɓal ɓeyngu makko ngal, ko kanko fawi. Wano honɗum? Min duhnin, nebbam wujeteeɗam. Wa sidrin, e sidri ko wiyen, jooni wiyen shampoo. Jooni ɗum lontike sidri. Shampoo. O shampoing, mi anndaa ko honno wiyetee. Shampoing ma shampoo. Wa, no woodi ka winndaa shampoo, no winndi shampoing. Wa saabuni, e saabunde. Saabunde jama, toilette. Ɗon ɗo ko kanko sorta adda de. Wa min ma'in li shurbi, e ndiyan yareteeɗan, l'eau potable wiyetee ka. Si ko koyaaye, woni ko saase hoy koy, woni ko ɗum, almuhim ndiyan ɗan tawata ɓanndu neɗɗo no waawi huutorde ɗan tawa nawnaare heɓaali mo. Wa taharati, e ndiyan looteteeɗan. Wa nadhafati, e ndiyan laɓɓinorɗan, ko o wuppira, ko o lootira tannde nden, ko o lootira chambre on, ko o lootira, almuhimmu ndiyan ko o duncitora, ko tawata neɗɗo o, neɗɗo no hatonjini e ɗan ɗon ndiyan beru on, quantité ndiyan ɗon ko o duncitora ka laɓɓinagol. Ɗum ɗo no waɗɗi moodibbo ne tawi, "Hey, mi ronki, mi nebbe, nebbe." Nebba ñaameteeɗo nan ko feere, wujeteeɗo nan kadi ko feere. Ƴettoɗen ɗo moƴƴi de, ɗi darsuji ɗi ma sonnaaɓe sifa ɗi. Naam, o wi kadi, "Wa ma dhukira huwa ma idha kanat zawjatu fi ismatihi." Ko ko wowlaa ɗo kon fof no fawi gorko on, yo waɗan sonnaajo on, ko fannin sonnaajo on no e ɓoggol makko, no e dewgal makko. Amma idha tallaqaha wa sarat fil iddati, amma si o acciti sonnaajo on, tawa sonnaajo on wonti e nder edda, fa in kana talaquha raj'iyan, si tawi cergal makko ngal ko artirteengal e waaweteengal artireede e muɗum, fa innaha tajibu nafaqatuha alayhi ma damat fil iddati, haray no waɗɗi dépense sonnaajo on e hoore gorko on fannin debbo on e nder edda on. Ka zawjati, wano sonnaajo on netti mo accitaaka. Li annaha zawjatun, sabu ko konti ko sonnaajo goy, ko o ɓeyngu. Bi dalili qawlihi ta'ala, dalil muɗum ko daalol Allah ngol ka o wi, "Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalik." Moodibbooɓe maɓɓe ɓen ɓuri handude e artirgol ɓe e nder ɗum, e nder edda on ɗon. No annda kadi kala e maɓɓe mayɗo, heddiiɗo on ronay. Ɗum waɗi haray ko o konti ko e ñaawoore sonnaaɓe on tigi ɓen. Bal hay mo jogii ñalaande, o defay, o naatay ka kay borru. Ɓay accitande nden ko gaseteende artireede e muɗum. Wa amma al-mutallaqatu al-ba'inu baynunatan kubra aw baynunatan sughra fala nafaqata laha wala sukna. Amma accitaaɗo, sonnaajo accitaaɗo, accitande taƴunde few, woni ko accitande taƴunde, taƴande mawnde nden. Taƴande mawnde nden ko wona o waawataa mo artirde sinaa tuma goɗɗo goo jombi mo, accitoyi. Maa ko taƴande tosookere nden, ɗum himo waawi mo artirde hara gorko goo jombaali mo, kono non ko ɓe humutu dewgal. Si ko nii sonnaajo on wayi, himo e nder edda, kono ko e o alhaali ɗo, haray dépense o mara e juuɗe moodi makko, logement o mara e juuɗe makko. Lima fi sahihayni, sabu ko ari kon ka defte selluɗe ɗiɗi. Min hadithi Fatimata binti Qaysin, hadis mo oɗo sonnaajo filli, wonde tallaqaha zawjuha albattata, moodi makko accitiino mo accitande taƴunde few, a wini accitugol fes, batta few. Fa qala laha annabiyyu sallallahu alaihi wasallama, Nelaaɗo maakani mo, "La nafaqata laki wala sukna." A maraa dépense e hoore moodi ma accituɗo ma few on, a maraa kadi hoɗande. O hoɗintaama, o ñammintaama, o yarnataa huunde. Ko waɗi o hoɗina, ñammina, yarna, ɗum no mari coggu mum. Ɓay noon coggu ngun heɓataako, awa ɗaa kadi heɓataako. Ko gaña gaña. Ko honno sonnaajo wonirta ko seeraaɗo baynuna sugra? Accitaaɗo accitande taƴunde kono ko tayre tosookere. Misal mum. Hombo addata? Naam. Cheikh Ceerno Haadi. Naam. Eyi, so acciti mo accitande aranere, ma ɗimmere, o artiraali mo haa edda on timmi, ɗon ko baynuna sugra. Mo waawi mo ƴamutude teŋita dewgal hume hay si goɗɗo goo ƴettaali mo. Ɗon ko goo, ɗimmum ɗum. Ɗimmum no woodi. So accitii mo ado ɓe yiidugol e ndaɗɗudi, o njombii mo tun, o accitii mo. Ɓe yiidaali e ndaɗɗudi. Taɓa ɗo edda alaa few. Ɗon kono ko baynuna sugra. Himo waawi mo ƴamutude kadi, o njombita mo. Fahin, hara goɗɗo goo lombaaki. E honɗum kadi, no lutti gootu. In tallaqaha ala iwadin. So accitii mo, kono hara debbo on sottiti, yoɓu fii yo hettu hoore makko. Ɗo kadi accitande nden hay si ko wootere, laawol gootol. Ɗon woni ko e nder edda, woni ko ɓaawo edda. O waawataa mo hettugol si naa hara o ƴamutu mo. Debbo on newni, teŋe waɗee. Tayyib. Qala al-allamatu Ibnul Qayyimi rahimahullah, oɗo karamokoojo mo annduɗen, o maaki, "Al-mutallaqatul ba'inu la nafaqata laha wa la sukna bi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sahiha." O maaki sonnaajo accitaaɗo, accitande taƴunde few, oɗo mara dépense e hoore moodi muɗum, o mara kadi hoɗinegol. Ɗum ɗo ko sunna Nelaaɗo selluɗo ken woni ko ɓangini ɗum. Bal almuwafiqati li kitabillahi. Accu kan wurin o sunna Nelaaɗo selluɗo e nde ñaawoore ɗo, himo hawrondiri kadi ko deftere Allah nde wi kon. Wa hiya muqtadal qiyasi. O wi ɗum ɗo kadi nde ñaawoore ɗo, ko nde ɗo kadi woni ko qiyasi on landi hawrondiri e mum kadi. No nanondiri e kadi e qiyas. Wa madhhabu fuqaha'il hadisi, ko ɗum ɗo kadi woni laawol faamuɓe hadisi ɓen. Intaha, ko ɗo haala makko on lanni. Bi maana, sonnaajo accitaaɗo, accitande taƴunde few, no yeddondira si tawi dépense makko no fawi moodi makko, ma hoɗingol mo ngol no fawi moodi makko. Konnguɗi tati no ɗon. Woɓɓe inni, no ngol konngol ɗo ni, huunde e ɗiɗo ɗi non fawaaki moodi makko. Woɓɓe wi, ɗiɗi ɗi non hiɗi fawi moodi makko. Woɓɓe inni, o dépense on fawaaki mo kono, hoɗingol mo ngol fawaaki mo kono dépense on no fawi mo. O wi kono ɗum ɗo, ngol konngol ngol attorɗen ɗo, ko ngol ɗo hawrondiri e sunna Nelaaɗo selluɗo, mo tawata no hawrondiri kadi e deftere Allah nden. Qiyaas on kadi no nanondiri e muɗum. Ahlul hadis, fuqahaul ahlil hadisi, ko ɗum ɗo ɓe ƴetti kamɓe. Intaha haala makka ko ɗo lanni. Illa an takuna al mutallaqatu al ba'inu hamila. Ittintinnaaɗo alhaali gooto. Si naa hara o debbo accitaaɗo accitande taƴunde, taƴunde mawnde, maana accitaaɗo imma tati, maana accitaaɗo tati, ma accitaaɗo e hoore njoddi, sottitiiɗo, hara ko sowiiɗo. Ɗo si ko sowiiɗo, falaha nafaqatu, haray no fawi moodi makko dépensugol mo. Li qawli ta'ala, sabu konngol Allah towɗon ka o wi, "Wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yada'na hamlahun." Si tawi ɓe sonnaaɓe ɓe accituɗon, ko ɓe sowiiɓe, ko ɓe reeduɓe, dépenseɓe haa tuma ɓe jibini ko woni ka reedu maɓɓe kon. Wa qawlihi ta'ala, e konngol Allah towɗo on ka o wi kadi, "Askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum." Hoɗinee ɓe kamɓe sonnaaɓe mon ɓen ka hoɗuɗon ɗon fodde taaga mooɗon. Wa li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam li Fatimata binti Qaysin. E sabu ko Nelaaɗo maakanno o sonnaajo mo wowluɗen fii muɗum ɓaawo ɗaa naane. O maaki, "La nafaqata laki illa an takuni hamilan." E riwaaya goo ko ni ardi. Nelaaɗo maaki, "A maraa dépense e immorde e moodi maa dey, sinaa hara ko a sowiiɗo." Wa li anna al hamla waladun lil mutalligi, sabu reedu ndun ko ɓiɗɗo o gorko accituɗo sonnaajo on. Fa lazimahu al infaqu alayhi, waɗɗike mo dépensugol ndu reedu. Ko ko woni ka reedu. Wala yumkinuhu dhalika illa bil infaqi ala ummihi. Newantaako mo yo dépensu ɓiɗɗo wonɗo ka nder reedu on, sinaa hara o dépensu debbo mo ɓiɗɗo woni e reedu mum on. Ka. Eyo. Qala al-Muwaffaqu wa ghayruhu, Ibnu Qudama e woɓɓe goo ɓe wi, wa hadha bi ijma'i ahli al-ilmi, ɗum ɗo karamokooɓe ɓen, joomiraaɓe gannde ɓe fof no fotti e ɗum ɗo. Lakin ikhtalafa al-ulama'u hal an-nafaqatu lil hamli aw lil hamili min ajli al hamli. Kono karamokooɓe yeddondiri, o dépense wonaaɗo e jonneede, ko fii reedu ndun, kaa ko fii sowiiɗo on? Kono o jonnira kanko sowiiɗo on sabu reedu ndun. Ko gootum, ko yu e ya. Foti en wi'i ko reedu ndun wona e dépenseede, ɓay ko neene boobo on hendoto, kanko ñaamata, kanko yarata. Foti en wi'i ko neene boobo on sabu reedu ndun, fof ko gootum. Wa yatafarra'u ala al-qawlayni ahkamun kathiratun mawdi'uha kutubul fiqhi wal qawaid al fiqhiyya. O wi, e ɗi konnguɗi ɗo ɗiɗi, no waawi hara farqu no woodi hakkunde si tawi en wi'i ko reedu ndun wona e dépenseede, e si tawi en wi'i ko jon reedu ndun wona e dépenseede, neene boobo on. O wi no fii yaltingol ɗum détail hoy koy, no ka defte fiqhu e ka qawaidul fiqhiyya. Yani minha, no e ɗin furuqaatiji, idha hubisat anhu, saqatat nafaqatuha li fawati tamakkunihi min al-istimta'i biha. Afwan. Wa tasqutu nafaqatu zawjati an zawjiha bi asbabin muta'addida. O wi dépense no ɓayen tabintinni ɗo wonde dépense sonnaajo on ko e hoore moodi makko fawi. En linti ko honɗum e honɗum o woni on dépense ɗo. Kono on dépense no fukko iwa fes e hoore moodi makko, tawa o ƴantata moodi makko on dépense ɗon few. Kono noon ɗum haray no woodi sabu. Ɗin sabuuji kadi waɗooji ɗum no ɗuuɗi. Sabuuji waɗayɗi haa tawa dépense sonnaajo on o ƴantata moodi makko few, fawaaki moodi makko. O wi no jeyaa e ɗin, idha hubisat anhu, si debbo on dumbaama gaayi gorko on. Mawɓe makko ɓen jogitike mo ton. Maa ɗum mawɓe makko ɓen ari, weeri ka chambre makko, ko chambre gootu. Ɗo, saqatat nafaqatuha, haray dépense makko on, kanko sonnaajo on fukkike. Yani, limadha? Li fawati tamakkunihi min al-istimta'i biha. Sabu faatagol, newagol, e waawugol o dakmitagol e sonnaajo on. Wa nafaqatu innama tajibu fi muqabil istimta. Anndu ko dépense on faworta gorko on, ko coggu dakmitagol e sonnaajo on. Muqabil, yani ko tukulɓe wiyata mirsondirgol, yani wattutugol. Ɗum ɗam jaɓu ɗum ɗo, jonnami ɗum ɗo. Ko ɗum woni to. Jooni noon si tawi no o sakkora, o habsu, o sakkaama, kanko gorko on o sakkaama e o sonnaajo. Imma ɓeyni jooni no himo janngude tawo. Gasi yo janngu to, jokku jannde makko. Ma ko o golloowo ka fonction publique, aray o hettaako ɗo taw haa tuma ɓe ɗumani ɓe régule ɗo. Ma mi waɗde stage, mi waɗde ɗum ɗo e ɗum ɗo. Almuhim, ko waɗi wo ko sakki hakkunde sonnaajo on e moodi makko, tawa o waawataa yidde e makko, dakmito e makko. Tawa ko immorde e sonnaajo on, ma immorde e mawɓe sonnaajo on, ɗum ɗon waɗay haa tawa dépense sonnaajo on fawaaki moodi makko few. Wa minha idha nashazat anhu, no jeyaa e ko watta haa sonnaajo dépense muɗum iwa e hoore moodi makko, si tawi o suutike, o seeri, nashazat, seerugol, dogugol, o dogi moodi makko, ɗaɓɓi ka o hamma. Fa innaha tasqutu nafaqatuha, haray dépense makko yani. Wan nushuzu huwa ma'siyatuha iyyahu fima yajibu alayha lahu. Nushuz, yani ko murtugol, ko bandiyaagal, ko seerugol, ɗum woni debbo on yeddugol moodi muɗum, salanoo mo ko tawata no waɗɗii mo tele moodi makko, jonnugol moodi makko. Kama law imtana'at min firashihi, wa si tawi jooni debbo on salike ndaɗɗudi gorko on, o jaɓaali naatugol kayborru few. O naati kono o waalike o hucci, o jaɓaali few. Aw imtana'at min al intiqali ma'ahu ila maskanin yaliqu biha. Ɗo no waawi, yani, seerugol, no waawi haray mo seeri mo ka nder suudu. O seeri ka kayborru. Ɗo kadi, dépense fawaaki de, taw wi mi defaay mi mando kono mi yahata ka kayborru. Ma o salo eggudugol e makko kanko gorko on yaa e hoɗande goo, e suudu goo, tawa ndun suudu ɗon no foddi e makko kanko debbo. Iskal no wanno ɗo ado lebbi 4 ma lebbi 5, tagriban. Gorko goo, mo jogii sonnaajo, ɓe sonjanno e ngal landal haa. Ɓe iwi ka ɓe woni ɗon, o wi kanko jooni ko be o hiɓɓindira ɓe, tawi debbo no woni e nokkuure, ko debbo buumiiɗo, ka woni ɗon, no waɗi kuur, no ɗumanni. Mi anndaa ɓe ɓeydu njoddi, ma ɓe ɓeyda njoddi, kono gorko on himo jogii debbo goo nokku goo, o wi jooni ko ɓe fof ɓe yaha ɓe wona nokku ngootu. Debbo yehi tawi e nder ka ɓe woni ɗon no faaɗi e locataire ɓe buy sukaaɓe ɗuuɗuɓe no ton. Debbo ko buumiiɗo. Ɗum on no wiyetee kuur alaa few, fof ko no ukkondiri, wurgooji ɗin fof ko, fof no jillondiri, worɓe e rewɓe. Debbo inni, "Hee, min mi debbo buumiiɗo mi waawataa wonde ɗo." O wi ko ɗo, ma ɗo, ma ɗo. O inni jooni, to jooni yoɓu feccere, min mi yoɓay feccere. Mi wona toon. O wi ñet. Ƴanga jolda ƴawra, ɓe noddi mi. Idan, on o wi ko si tawi hara nden nokkuure nde moodi makko faala eggude yaha e muɗum no foddi e makko kanko debbo on, o salike yahugol sabu ɗum, haray, o mara haqqe dépense. Gerda sonnaajo wiyata, o wi awa kanka ɗo tippata ka sonnaajo woniri toon, o jonta mo haqqeeji makko ɗin, o wattani, o wattani, o wattani. Ko hawni kon ko neɗɗo jogiiɗo deftere wonɗo e jinndude fii janngugol woni e waɗde ɗum. Sonnaajo on wi ene, an sabu ko wiyata 150 000 fakat e nder lewru ndu. Ɗum watta etta ɓeyngu ma buumiiɗo, adda mo e hakkunde ɓe sukaaɓe ɗo. Adda mo e nde wirtere ɗo, liilaa mo ɗo. Ala kollin ko qadiya ɗum anni ɗo ko mi addiri ɗum ko en tasdiqan lima qalahu al muallif, ko mi addiri ɗo ko goongingol ko muallif on wi ɗo kon, ko wonde hara nokkuure nden, wano makko no waawi wonde e nden nokkuure ɗo. On de yetti mo jooni naɓi suudu fuɗɗandu gaynitaaka, hay huunde alaa ko regil ton, fus alaa. Fayde na hurgooji kelɗuɗi, na ɗum ɗo, na ɗum. Haray fodda. Naam, innaka ko be o hoɗoya e duplex, ma o hoɗa e chambre tati e salon ma ɗum ɗo e ɗum ɗo. Kono wona ƴettugol rewɓe ɗiɗo waɗa e chambre gooto. Tawa ko ɓe ɗon toti, oɗa no ka salon, oɗa ko. Fu gayri laayik, wona ko foddi. Si o salorike sabu ɗum ɗon, haray la tu'tabaru nashiza. Aw kharajat min manzilihi bi ghayri idhnihi, ma hara sonnaajo on yaltu ka galle moodi makko, tawa moodi makko duŋinaaki. Ɗum ɗo fof si o waɗi, fala nafaqata laha fi hadhihi al ahwali, haray debbo on alaa dépense e ɗiiɗo alhaaliiji fow. Li annaha tu'tabaru nashizan, sabuna o kontete wonde ko o suutiiɗo, maanaa ko o ƴagguɗo, ko o yedduɗo, ko o saliiɗo. La yatamakkanu min al istimta'i biha, gorko on newantaako mo dakmitagol e o sonnaajo. Wan nafaqatu fi nadhiri tamkiniha min al istimta. Dépense on ko yeru no yelɓondiri, maa ko coggu newingol mo kanko debbo on, gorko on dakmitagol e makko. Wa minha, no e muɗum kadi, law safarat li hajatiha, si tawi sonnaajo on ɗannori, to ko wiyata ɗannagol, wi'en enen o setori sabu haaju makko, o voyagiri sabu haaju makko. O yahi Hong Kong, o yahi Dubai, o yahi Bamako, o yahi ka Fulawa, o yahi Telimile, haaju makko. O yahi hiwragol mawɓe makko ɓen. Fa innaha tasqutu nafaqatuha, haray dépense makko yani e hoore moodi makko, waɗɗaaki. Li annaha bidhalika mana'at nafsaha minhu bi sababin la min jihatihi, fa saqatat nafaqatuha. Sabu na kanko, sabu ɗum ɗo, ngol voyage gol ɗo, o haɗi moodi makko hoore makko, sabu immorde, harana sabu immorde e moodi makko dey, ko sabu makko kanko debbo on, idan dépense makko on fukkike. Wal mar'atul mutawaffa anha la nafaqata laha min tarikati zawji. E gayni ɗum ɗo ko watta ha dépense on fukko ko. Mana kala ko tawata sabu iwri ka sonnaajo on, maa ka mawɓe sonnaajo on, on ɗon sabu sakkike gorko on dakmitagol e ɓeyngu makko, on ɗon sabu haray yooli dépense sonnaajo on. Ɗo woni khulasa on. En faami ɗum ka? O wi, "Wal mar'atul mutawaffa anha", sonnaajo on moodi muɗum maayi, "la nafaqata laha min tarikati zawji", dépense makko on fawaaki e jawdi ndi moodi makko acci ndi. Li anna al mala intaqala min az-zawji ila warasati. Sabu jawdi ndin iwi hande kadi e jeyal moodibbo on, yahi e jeyal rono ɓen hande kadi. Wala sababa li wujudi nafaqati alayha. Sabu ala kadi waɗɗanagol sonnaajo on dépense. Yani dépense sonnaajo ko waɗɗagol e hoore gorko. Parce que ko wonno sabu on, ko yiidigal ngal. Ɗum noon ɓay may ɗon kanko na ɗum o hilni hande kadi. Fatakunu nafaqatuha ala nafsiha. Hara dépense makko on woni joni fawike hoore makko kanko. Kanko dépense ta hoore makko. Aw ala man yamunuha idha kanat faqiratan. Ma ɗum mono waɗɗi, mono dépense mo si tawi ko o baaso, ɗum ko mawɓe makko ɓen, ma koto makko, ma bappa makko, almimi e gorol makko ngol, ma dewol makko ngol wooda ɓe, woɓe tawta ɓen ɗo, si ko o baaso, ara ko ɓen ɗon dépensata mo. Si ko alduɗo yetta jawdi makko, no dépense hoore makko. Wa in kanat al mutawaffa anha hamilan, wajabat nafaqatuha min hissati al hamli min at tarikati, in kana lil mutawaffa tarikatun. Oɗo mo moodi mum maayi, si tawi ko sowiiɗo, haray dépense makko on no waɗɗi ka geɓal reedu ndun. Ay reedu ndun ko e, si eɓɓaama ɗon geɓal, ɓe wi ɓe sendi, ɓe no haani, no dagi ka ɓe senda, tawa debbo jibinaali. Si ɓe sendi debbo jibinaali, ko be ɓe waɗa eɓɓoreeji jeego. Jannginon ɗo ka faraid. Ka hottete hottore jeego. Goɗɗo ne mi hottike o jibinay ko maayi. Si tawi ko noon haray wurɓe ɓen ɗo ko ni sendita jawdi ndi. Oɗo heɓa ɗum ɗo, oɗo heɓa ɗum ɗo, oɗo heɓa ɗum ɗo. Wiye kadi en hottike o jibinay kono ko boobo gorko gooto. Si ko noon kanko e ɓeeɗo ko ni ɓe sendirta mo, ɓe heɓay ɗum ɗo, kanko o heɓa ɗum ɗo. Hotte wonde o jibinay boobo jiwo gooto. Ɗum kadi haray ko jiwo ɗon ko ni sendirta kañum e wurɓe ɓen ɗo. Hottoɗen wonde o siwtay worɓe ɗiɗo. Ɗon kadi ndaare ɓen ɓiɓɓe ɗon ɗiɗo ko jelu ɓe heɓata, luttuɓe ɗo kadi ko jelu heɓata. Hottoɗen kadi hottaare goo wonde o siwtay kono ko jiwɓe ɗiɗo. Ɗon kadi eɓɓen mo be ko heɓata kon. Hottoɗen hottaare sakkitirde nden o siwtay gorko e debbo. Woni ko hottaare jeego. Hottaare aranere nden koko maayo jibinta. Gorko gooto, debbo gooto. Worɓe ɗiɗo, rewɓe ɗiɗo, gorko e debbo. Ndaaren non ɗo ka ɓuri fanɗande ronoɓe wuuruɓe ɓen ɗon, mo be jonnen ɗum ɗon. Ndaaren ko ɓuri fanɗande reedu ndun ɗon, daaƴanen ndu ɗum. Ko lutti ɗon kon, aren lutti mare. Jooni non kon ko reedu ndun daaƴanaa ɗon, ko ɗon dépense debbo on ittetee. O dépense haa tuma o jibinoyi wo. Wa illa, si tawi non mayɗo on accaa huunde, wajabat nafaqatuha ala warisi alhamli almusiri. Wa illa, si gorko on accaa jawdi, wajabat nafaqatuha, haray dépense o sonnaajo ɗo waɗɗike, ala warisi alhamli almusiri, gasayɓe ronugol e ndu reedu ɗo, hara ko alɗuɗo. Alɗuɗo gasayɗo ronde ndu reedu, ko on ɗon hara dépensata sonnaajo. La'alla ko ɓurno nanaade ko mo tawata ndu reedu ɗo, si jibinaama, ɓe farliiɓe ne'ugol ndu reedu ɗon, ko ɓen haani dépensugol sonnaajo. Maanaa, si tawi bappiraaɓe no woodi alɗuɓe, ma baabiraaɓe mawɓe alɗuɓe, haray ko ɓen waɗɗi dépensugol o sonnaajo ɗo haa tuma o jibini sabu reedu ndun, ɓay mayɗo on accaa e huunde. O wi, "Wa idha ittafaqa zawjani ala daf'i qimati nafaqati aw ittafaqa ala ta'jiliha aw ala ta'khiriha muddatan tawilatan aw qalilatan jaza dhalika." Si tawi resondirɓe ɓen ɗiɗo, gorko on e ɓeyngu mum, ɓe fotti jonnugol e qiima, e coggu dépense on, qimatu nafaqa. Jooni dépense on en wi ko ñaametee on e hoɗande nden e koltu ngun e ko jokki ɗum ɗo. Si ɓe fottani ɓe calcul no fof ɓe waɗa e mbuuɗi, o gorko on jonna mbuuɗi, ella ala. Ma ɓe fottani wonde yo ɓe waɗ ɗum law, ɓe artina. Maana jooni ko lewru lewru o yadu a hendorde. Ɓe fotta jooni yo calcul lebbi jowi fof o jonna nde wootere. Ɗum taajil, ardina. No dagi, o taakhir ma nennugol. Enna jooni gasi lebbi ɗin ɗo tati, ko tuma tata ɓuru ndun maayi o mi jonna fii ɗi ɗo tati. Ɓe fotti e mum, no dagi. Woni dumunne on no juuti, woni himo raɓɓiɗi, no dagi. Madama ɓe fotti. Si tawi ɓe fottaali, debbo on inni naa yo nenne, gorko on haray dagay ka o nenna. Ko yo jonnu ɓe ñaama. Wonaa yo ɓe ñaamu, o rambuusa. Puisque si ko taakhir on, aray ko yo ɓe ƴettu kamɓe anndi ka kata kata no dépense hoore maɓɓe si lewru no maayi non, o ya rambuusa. Ɗum ɗo ngol rambuusugol ɗon ko si tawi debbo no newni. Si naa ɗum kala sili ko yo jonnu fuɗɗoode lewru ndu, o inna ɗum ɗo ko fii haa lewru ndu maaya. Si ndu maayi kadi o jonna nduya. Hein? O wi, "Li anna al haqqa lahuma", sabu haqqe on kamɓe ɗiɗo jeyi. "Wa in ikhtalafa", si ɓe lutondiri, "wajaba dafu nafaqati kulli yawmin min awwalihi jahizatan." O wi, si tawi ɓe lutondiri, haray waɗɗike jonnugol dépense ñande wo ñande ka fuɗɗoode ñallal, hara ko o pere. Jahizatan, hara no ko fowno ɗon, ɓorɗo bimbi o jonna dépense fi ñallal ngal. "Wa in ittafaqa ala daf'iha khabban jaza dhalik." Si tawi e ɓe fotti jonnugol dépense on, khab ko en ɓe zur khibban waksib wuddan, ko jonna hannde acca janngo, jooro biigal. Si ɓe haaldi kadi yo ɓe jonnir dépense on jooro biigal, ɗum kadi no dagi. Lihtiyajihi ila kulfatin wa ma'una, sabu wonde jonnugol ñande o ñande no haton jini e dépense e fere. Fala yalzamuha qabuluhu illa bi ridaha. Maana haray waɗɗaaki, fala yalzamuha qabuluhu, waɗɗaaki debbo on jaɓugol ɗum ɗon, si wonaa hara himo weltori. Maana, ƴetta, jaɓa hannde, wona kadi janngo hara alaa ko faɗɗi janngo, fii ko janngo kon yoɓete. Maa ɗum wi'ugol jooni ko tuma lewru ndun maayi, maa wi'ugol jooni ko ɓaawo tuma yontere, maa ɓaawo lewru, maa ko jooro biigal, ɗum ɗoo fow ko si tawii sonnaajo on jaɓii, ɓay ko haqqe makko. Wa tajibu laha alkiswatu, no waɗɗanii sonnaajo on koltu, kulla aamin, kala hitaande, min awwalihi, ka fuɗɗoode hitaande. Fa yu'tiha, o jonna sonnaajo on, kiswata sanati, koltu hitaande nden fow. Si ɓe fottani non, sinaa si ɓe fottani kadi, awa ko juldeere, juldeere, maa ko lebbi 6, lebbi 6, maa ko lebbi 3, lebbi 3, no ɓe fottirani o. Kono sinaa ɗum, ka lasli, hitaande nden si arii, ko yon tigi jonnu fii hitaande nden fow. Maanaa ko e dépense on jonne, ado hewtude waktu consommation on. Wa man ghaba an zawjatihi wa lam yatruk laha nafaqatan. Gaɗatooɓe ɓe reena, ɓe uddu noppi. Mo yahi acci sonnaajo mum. Ghaba an zawjatihi, o wirnike, o acci sonnaajo makko on. O accanaali mo dépense. Aw kana hadiran wa lam yunfiq alayha, maa himo ɗon kono o jaɓaali dépensude mo. Lazimathu nafaqatu ma mada. Haray no waɗɗii mo dépensugol ko feƴƴunoo kon si debbo on dépensi hoore mum. On tigi yahi acci ɓeyngu mum ɗo hitaande fow. Maa duuɓi 2, ino, hari meɗen e gere kaydi, men heɓaali kaydi. Hari mi ɗum annike, hari meɗen, ɓe naɓi men ka camping, ɓe naɓi men to, hari mi heɓaali ɗum, ana ko ɗum, hari mi winda ko ɗum, hari mi nodda ko ɗum, hari mi naɓa. Tayib. En kalkilay duuɓi feƴƴunooɗi ɗin fop, si debbo o muññaaki, o jonne, o dépense ɗum non fow. Maa saliiɗo, alaw, no ɗon jonnata dépense. No woodi wonduɓe e sonnaaɓe muuɗum, wallahi, ko sonnaajo on anndi ko honto ittata ko ñaamata, honto ittata ko ɓornoto, honno kata katanta haa ɓiɓɓe mum ɓe njannga, ara gorko on no ɗon. Ɗum no woodi ɗo. Salo e ɗo, min mi alaa, mi ɗumannaaki, mi ronki, mi gaynata. Ronki ka dépense, ronkaali ka kayborru. Ɗo, si masalan, yaari non hitaande duuɓi 2. Si debbo on wullitike ka justice, justice on no newnana nanngugol mo, adda mo, joɗɗina mo, ɓe kalkila duuɓi ko feƴƴi kon fof, ko debbo on dépense hoore mum kon fof. Ɓay himo e ɓoggol makko, himo newnani mo piiji ɗin fof, o rambusa fof. Ɗum ko ton kan ɗum alaa goy, ko enen jogii on sama kala. Tayyib. Li annahu haqqun yajibu ala al yasari wal isari. Sabuna o dépense ko haqqe farliiɗo wondude e neweende, e hettaare, e wondude e ɓillaare. Yani wiigol tun, "Mi alaa." Ɗum senndataama hakkunde ma e ɓeyngu ma he. Dépense farliiɗo, "Mi alaa" tun, ɗum gaynataa. Ko bee ɗaɓɓa, heɓa minimum on, si wonaa ɗum accita. Falam yasqutu bi mudi zaman, ɗum fukkoraali sabu zaman mum on feƴƴi. O wi, "Wa yabda'u waqtu wujubi nafaqati zawjati ala zawjiha min hini taslimi nafsiha lahu." Ko fewndo honde dépense sonnaajo on fawoto moodi makko, fuɗɗoode nden ko ɓorde ka sonnaajo on jonni moodi muɗum hoore mum. Newni inni jooni a waɗa haytalak. Jooni ko an tongi hoore ma nani. Ko ɓorde ɗon dey. Fa in a'sara bin nafaqati, si tawi noon gorko on sattiraama, ɓillori fii dépense, tawi gaynata, falaha fasxu nikahiha minhu, haray no woodani debbo on firtugol dewgal ngal immorde o gorko ɗo. Li hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu marfu'an, sabu hadis mo Abu Hurairata filli, naɓaaɗo haa yewti ka Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, fi rajuli la yajidu ma yunfiqu ala imra'atihi, fii gorko mo heɓaali ko o dépensa ɓeyngu makko, qaala, Nelaaɗo maaki, "Yufarraqu baynahuma." Yo ɓe sende. Ah, mi ronki heɓude dépense ɓeyngu am, mi ƴawi, mi cippike, mi ronku jooni ko ani hallan gollanooɗo e société ɓe yaltini lan. Awa ari la, mino joginoo ɗo place on, kono ɓe wujji kun. Awa bandeji ɗum ani ɓe warrini, ɓe warrini jooni mi alaa dépense. Ko hawni ko wonde taw on tigi mara dépense, himo ñaaɗa kadi hoore ɗon. Hey, min ko on to mi ittante. Miɗo mari feere ɗum. Ɓete awa. Eni daiman, al-zalim yatalattaf. Tooñuɗo on ko yo wowlir doy. Kono ɗum ɓijji ka. Naam, aray ko on tigi jeejo. Lan maaki yo ɓe senndindire. Rawahu Daraqutni. Wa li qawlihi ta'ala, e sabu konngol toon ka o wi, "Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan." Ko jogorgol sonnaajo on no moƴƴiri, ma accita mo no labira. Wa laysa al imsaku ma'a tarki nafaqati imsakan bi ma'rufin. Je wonaali jogitagol sonnaajo on e anngal dépensegol mo, ɗum ɗo hara ko jogitagol no moƴƴiri ka. Wa in ghaba zawjun musirun, si tawi gorko yaajiraaɗo, gorko marɗo, o wirnike, mana o voyage, o alaa ɗon, walam yada limra'ati nafaqatan, o accanaali sonnaajo makko on dépense, wa ta'azzara akhdhuha min malihi, e ngantinike ƴettugol dépense on e jawdi o gorko, aw istidanatuha alayhi, ma debbo on ñawlagol, ñawlano gorko on hoore makko, falahal fashu bi idnil hakimi. Haray sonnaajo on no mari firtugol dewgal ngal, kono non ko e duŋayee ñaawoowo on. Maanaa ko gorko marɗo, o yahi o acci sonnaajo makko, o accaali dépense. Si tawii no waawi hewteede jawdi makko ndin, ƴette e jawdi makko ndin ɓe dépense ɓeyngu makko, ko yo ƴette ɗon. Si tawii waawataa ko hewtaade jawdi makko ndin, ka o waɗi toon ko compte bancaire, fof ko e compte bancaire, ka waɗi toon waawataa ko henndaade. Si no newii yo debbo on yo ñawlo, hara ñawlo winnda wonde ɗum ɗo ko o ñawli ko o dépense ɗo fii moodi makko. Ɗum haray ko yo ñawlo, haa ñande moodi makko ari wo yoɓa. Si tawii ɗum kadi o ronku heɓde ko ñawlo few, ka o yahi ñawla goo ɓe na he ɓay moodi ma no mari. No o acci ma ɗo, o accanaali ma hay huunde. Menen ɗo, men accitana men alaa. O ronki few. Haray ko non o watta. O wi ko yo helu dewgal ngal. Kanko sonnaajo on, kono non ko yo yaw, o yirta o ñaawoowo on. A, moodi an yahi accanaali lan hay huunde. Kala mo mi yahi ñawlagol ka muɗum, ɓe na, a ɓeyngu patron kadi ñawloɗaa. So accanaali ma ɗo goɗɗum, maanaa o faalaaka yo wondu. O ina jooni non min haray mi dewgal ngal mi heli hakkunde amen. Ñaawo on inna a ella ala. Halas, o naata edda. Si edda timmi yo goɗɗo ƴettu. Maɗo dépense ɗon wo. Wa in qadirat ala malihi, si o taaganaama hewtugol jawdi makko ndin, akhadat qadra kifayatiha, yo ƴettu e jawdi ndin embere ko yonata mo. Lima fi sahihayni, sabu ari kon ka defte selluɗe ɗiɗi, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, annahu sallallahu alayhi wa sallam qala li Hindin, wonde Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakanno o sonnaajo biyeteeɗo Hind, o maaki, "Khudhi ma yakfiki wa waladaki bil ma'rufi." Oɗo moodi makko ɗen anndi ko hombo woni moodi makko. Moodi makko on ƴano e o yorɗo junngo, watta dépense buy. O ari o wulliti, o wi, "Ha, min moodi an de mi jaɓata dépense on no fanɗi ha feƴƴiti." Ɓe mari le. Laɗo maaki, "He, ƴettu e jawdi makko ndin, embere ko yonete, an e ɓiɓɓe ma ɓen, beru kon non kono anndira non hara na bonnugol de na funsugol." Lamma dhakarat lahu anna zawjaha la yu'tiha ma yakfiha waladaha. Saanga debbo on jantanino Nelaaɗo wonde moodi makko jonnata mo ko yonata mo kanko e ɓiɓɓe makko ɓen. Wa min hadha, ko immorde e ɗum ɗo, wa ghayrihi, e goɗɗum ko wona ɗum ɗo, nudriku, anndirten, hewtirten, heftirten, faamirten, kamala hadhihi shari'ati, timmugol o shari'a ɗo. Wa ita'aha kulla dhi haqqin haqqahu, e o shari'a jonniti kala jon haqqe haqqe mum. O shari'a men l'islam, o ko shari'a respectuɗo haqqeeji ɗin, jonnutuɗo mo ɓe kun handi e hendaade. Sha'nuha fi kulli tashri'atiha alhakima. Ɗum ɗo woni fiyaake oɗo shari'a e denndanangal ko o shar'inta kon fop. Shariyaaji makko ɗin fop ko wonduɗi e ñeeñal, ko wiyetee hakima, ko huunde waɗaande kadi foddi e waɗeede. Faqabbaha Allahu qawman. Allah kaanini, Allah hersini yimɓe, ya'diluna anha ila ghayriha. Selooɓe accita o shari'a ɗo yahana goɗɗum goo minal qawaninil kufriyati, immorde e luwaaji keeferiyankooji. Luwaaji wi'ooji ta gorko ƴettu sonnaaɓe ɗiɗo. Luwaaji wi'ooji gorko e debbo no fota ter. Luwaaji wi'ooji ɗum ɗo e ɗum ɗo. Luwaaji wi'ooji fattuujo no waawi adopteede. Luwaaji, luwaaji. Afa hukmal jahiliyati yabghun, wa man ahsanu min Allahi hukman li qawmin yuqinun. E ko ñaawoore majjiyankooɓe ɓen ɓe ɗaɓɓitata, ɓe gollitira, ko hombo moƴƴi e ñaawoore hewti Allahu subhanahu wa ta'ala, kono noon ko wonande yimɓe goonginɓe ɗum, hooliiɓe ɗum ɓen. Allah waɗen ɓe yimɓe goonginɓe, hooliiɓe o shari'a Allah, gollitirooɓe ɓen kadi. Ɗen deftere ɗo, nde ɗon no woodi. Naara ko min diwi. Imma ko deftere an nde diwi, ma ko defte. No serti mi diwa, kono deftere nden ɗo, ok, nde ɗo, ɗen no ɓeydi ɗo goɗɗum. Maana ko ko jannguɗen nga kon, kono kanko ɗo siyaaka on no serti. O wi ɗo, wa ya'tabiru al-hakimu taqdira nafaqati az-zawjati bi hali zawjayni yasaran wa isaran, aw yasara ahadihima wa isara al-akhari inda tanazu'i baynahuma. O wi ñaawowo on ko taskoto fii eɓɓugol dépense sonnaajo on, o taskorta, o ya'tabiru al-hakimu taqdira nafaqati zawjayni bi, nafaqati zawjati bi hali zawjayni. Bi maana ko ñaawowo on taskorta taho, ndaarata fii eɓɓugol happana sonnaajo on dépense makko on, ko ndaarata ko alhaali debbo on e moodi mum. Ka hettaare e ka baasal, kamɓe ɗiɗo non. Ma hettaare goɗɗo e maɓɓe e baasal oya. Si ari inda tanazu'i baynahuma, si ɓe ari pooɗondirgol. Si tawi gorko on waɗi dépense, debbo on yawi, no yawi. Ɗum ɗo yonay, o, ɗum yonata, ɗum ɗo yonata, ɗum ɗo yonata. Jooni ko hombo taññata hakkunde maɓɓe? O wi ko ñaawowo on. Kan kadi ko honto o refeeroto? So tañña, o ndaara taw alhaali maɓɓe on, ene ɓe ɗiɗo non ko, o debbo ko alɗuɗo, gorko on ko alɗuɗo, o taƴa ɗon non dépense o ina hee. Chaque mois, dépense makko ko huunde kaari. Ma o ndaara alhaali maɓɓe ndi ɗo non ɓe fof ko waasuɓe. E on alhaali ɗon, so janngi on alhaali ɗon, o eɓɓa non, o inna, "Ha, jooni o an sonnaajo, jooni so jonni man ɗum ɗo, haray ko ya jaɓu weltoɗa, nani?" No wiɗen non, ma o ndaara alhaali maɓɓe on no gasa, oɗa ko alduɗo, oɗa ko baaso. O waɗa hakkunde ɗon. O wi fa yufarragu lil musirati tahta al musiri min an nafaqati qadra fa yufrad. Fa yufrad. Fa yufrad lil musirati tahta al musiri, ɗo on fo en janngino ɗum ɗo ko gootum. O jahizatan ɗo, e haqqan. Jahizatan ko woni prêt. On anndi prêt-à-porter, ɓe inna prêt-à-porter, ɓe inna ko almalabisul jahiza. Conci waɗi prêt, arɗi no ño'a haa moƴƴi prêt, ko ya ƴetta tun wattoɗa. Inna ɗo no hawri, way no hawri. Ni jahiz, ko woni prêt, fof moƴƴinaama haa gasi. Dafa ko khibban, wona habban. Khibban, ko jorobigal, waɗa wonde, acca wonde, waɗa wonde, acca wonde. Zur khibban taksib wuddan. Wo sa yahay koɗu ka goɗɗo, waɗu wonde wonde. Ko ɗum giggol ngol duumoto. Kono ñande o ñande, ni rewta bonna e ngari ka. Naam. Zur khibban wazdad hubban. Aw zur khibban waksib wuddan. Shukran. Lande ala ka. Lande no woodi? Ande fof ɗo ñande. Naam? Ɓe landi ɗo, woɓɓe landi, juulirgol haala muɗum, harna Arab. Ma noddinira haala muɗum, harna haala Arab. Nde andi ka réseaux sociaux ji andi waɗi, ko kadiya waɗɗo, ɗum wasi, inchallah, ñaworde nde aray, fatwa on, janngo ɓe jotto fi muɗum, ɓay, balbala ari e muɗum, laamu ngon inni o men yaltin ko honɗum l'islam o wi e mum. Kono ado ɗum ɗon, karama ko ɓen, almami ɓe fof no fottani wonde waawuɗo janngude Fatiha e haala Arab sellata ka o juulira haala wo haala. Haala wo haala. Si o juuliri haala wo haala, julde makko nden ko mere, ko bonde. Ɗum woni madhab Imam Malik, Shafi'i, Ahmad, wal ulama qatibatan. Ruwiya fi lama Abu Hanifa. Riwaya mutlaqa, kono ra'aytuha muqayyada. Wonde, no sella juulirgol farisiya, lugal farisiya. Si tawi ma'ana lugal farisiya on no adda net ma'ana haala arabu kan. Amma sahibahu Abu Yusuf e Muhammad bin Hasan al-Shaybani, ɓe waɗi taqyid, ɓe inni mo wawata arabu few. No sella ka o juulira haala makko kan, so wawata arabu few. Amma imo wawi arabu o juulira haala makko kan, haray julde nden ko bonde. Ɗum ɗo ko e madhab Abi Hanifa. Golkol ngol o ƴettatake few. Fi honɗum? Fewnila sallallahu alaihi wasallam, ajamiyankoɓe naati l'islam, ɗuɗuɓe. Kono eggaka hay nokku wonde goɗɗo juuliri haala muɗum. Fuu ko arabu juuliri. Ni kadi fewndo sahabaɓe. Ni fewndo tabi'ine, tabi tabi'ine. Haa ɓatti en ɗo. Ko Allah wi en ka deftere, "Faqra'u ma tayassara min al-Qur'ani." Qur'an. Honɗum woni Qur'an? "Inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan bilisanin arabiyyin mubin." Idan lafzul arabi ko ɗum ɗo. Mo jangi Fatiha tawana e lafzul arabi, ara e na Fatiha o jangi. Ma turjima ma'nahu ila lughatin ma la yutabaru Qur'anan. Yaqulu Rasulu sallallahu alaihi wasallam, "La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Wa man qara'a ma'na al-Fatiha falam yaqra bi Fatihatil kitab." Idan sellata few, e ɗo julde maɓɓe nden sella, bal huwa tatawulun ala al-Islam, wa tatawulun ala din. Ɗum ko townitare, ko townitagol e hoore l'Islam o. Wagol tamarrud, e révoltugol e hoore l'Islam o, révolta e hoore julɓe ɓen. Walidhalika yastahiqu man fa'ala dhalika at-ta'diba. Ɗum waɗi mo waɗi ɗum, himo handi e ne'ede, mo handi e yagginede. Wa billahi tawfiq.